garan hande e windande meɗen addarsu arrabi. Addarsu arrabi woni windande wattunde nayeɓire. Windande wattunde nayeɓire jangaten hen koko faati e harfu jar. Hol gollal harfu jar. Aywa ma en kalndeɗo windande yoge e alkule ɗe ganduɗa ko jarroje. Holko woni harfu jar? Harfu jar woni alkulal ngal ganduɗa so ngal naati e ismu, on non ismu o jarrati, woni o masirte ko less. Aywa ko wayno mbiya albaytu fil bayti. Ay adana mbinoɗa ko albaytu, sakke to mbiɗa fil bayti. Ay fil bayti oɗo sa teskima bayti o masirɗa ɗum ko less. Holko tagi masirɗa bayti o less? Ko sababune fii gardiɗo mo. Wadde so tawi fii ardima ismu, on ɗon ismu o masirte ko less kasra jarra fil bayti. Aywa ko nonne mbiɗa almasjidu. Almasjidu ay ɗo masira ko damma almasjidu, sabu ala ko naati hen, ko ina nasba ala hen, ko ina jarra ala hen. ɗum waɗi kanko to nasli makko masirtama ko damma. Joni so tawi a nanni hen harfu jar ko wayno fi, joni a nattat wiide fil baytu, kono holno mbiyata joni? Joni mbiyata ko fil bayti walla fil masjidi. A wiyata fi almasjidu walla fil masjidu, kono mbiyata ko fil masjidi. Adana wonno ko masjid, sawabuni ala harfu gonɗo ɗon, ala fof ko ina sababu gaddunowomo wiide almasjidi walla almasjida. Kono ɗo noon sa wiyama hol sababu masjidi o masirede less, mbiyata sababu o ko harfu jar fi gardiɗo mo. Wadde taskirɗa ɗo ko fi so tawi ardima e ismu, on ɗon ismu masirte ko less. Aywa ko wayno fil bayti, fil masjidi, fil ghurfati, fil kitabi. Ay kanƴi fof fil jannati, fin nari, fis samai, fil ardi. Ay fof mbiyata ko masirta ɗum ko less, sababuni harfu jar. Aywa tasko noon ma won ɗo harfu jarre ari taw harfu jarre on hay sinno o naati ismu ni addanta ismu masirede less. Ko wayno mbiya fi masajida. Ay ɗo a wiyata fi masajidi, mbiyata ko fi masajida, sabu ɗum ɗon ko mamnu min as-sarf wiyete. No en gare e darsuji patuɗi hen yeeso, kono ɗo joni taskirɗa ɗo tan kala fof jiiɗa fi naati e on ɗon ismu, jaggo on ɗon ismu masirte ko kasra ha jiya goɗɗum. Aywa wadde taska ɗo fi ko gotel e harfuji masiroji less, wona fi tan. Sa tellima less ma yiɗon ala, ardi ɗum ko almaktabu. Almaktabu masira ko damma, hono no kaldirno ɗen nani. So tawi haydara ardaki ɗum ko ina wayla masal ngal hebto tan ke lesɗe muɗum, heddoto tan ko wonde damma ha goɗɗum ko ina wayla ɗum naati hen. Aywa joni sa wi alal maktabi, alal maktabi, maktabi o a masiri ɗum less kasra.
على المكتب هل قدم ما ويد على المكتب كسبابني على ودي على كنيم في نندي قلل كان نندي وظيفة في كحرف جر على كدي كحرف جر بمعنى حرف جر كنيم على معنى صنعته وندي كي جملة كنون نساوي السرير ميدا هل قدم ما بين السرير سبو على فوق أرضي كوين ويلا مسانغا تقول بيدا على السرير إدو ليسنغو على السرير دو أما سرير لس هل قدم ما سرير لس سبابوني على أو ودي تسكو على كالفوف ندنات اسمه أن الاسم مسرتيكو لس ina woodi noon harfuuji jarri goɗɗi kono o saha renɗeeɗo alkule ɗiɗi fi'o e ala kala fof nde ɗi naati e ismu onon ismu masirtee ko les ba ngaren e yewtere mbiyen ayna muhammadun holɗo muhammadu woni komi namdiɗo holɗo muhammadu woni o jaabti o wi huwa fil ghurfati muhammad nani e nder suudu ndu ay ɗo sa taskima hayso masani ɗum an ma wawa masande ɗum hoore maɗa saabu andi fi so tawi naati ismu on ɗon ismu masirta ko less wadde mbiyata ko fil ghurfati o mona e nder suudu ndu wa ayna yasirun holɗo yasir woni o wi huwa fil hammam yasir nane tarodde nde fil hammami kañumne masirta ko less sababuni fi o so tawi naate ismu on ismu masirte ko less في حرف جر الحمام مجرور بفي وعلامة جره الكسرة وأين آمنة هل آمنة وين وهي في المطبخ آمنة ناني اندر دفر الدندو وني واجو في المطبخ مسرت علوم كلس سابني فيه وأين الكتاب هل دفتر نديون وهو على المكتب دفتر ندي ناني ادو بيروه المكتب دو مسر دادم ko koles ko addama masir dum les sababuni ala wa ayna as-sa'atu holdo montoro woni wi hiya ala as-sarir montoro nani lesongo ay ala as-sarir desko do ayido ko wayno huwa hiya دي بيته كضمائر هو كضمير للمفرد المذكر هي كلمة كضمير للمؤنث المفرد المؤنث هو هيرتري تانكو غوركو هي هيرتري كو دب ولا كو ريودينا محمد كو غوركو ولي ادويه محمد في الغرفة بيا هو في الغرفة كانكو ومن ندر سودو ياسر بيا هو ياسر كو غوركو ود يادته مكو كو هو آمنة نون كو دب بيتا كو هي آمنة هي في المطبخ كانكو آمنة ومن ندر واني الكتاب كتاب كو ريودينا كو وردينا دو ودي كانيو بيتا كو هو الساعة كانيو كو ريودينا دو ودي بيتا كو هي إن جاء قد gandirte ɗum ko rewrina woni taw e cakkitiɗo e ismo ayo ɗum woni hande windan meɗen gongol garane bindan goɗɗe inchallah